Oui. Oui, ça va. Ça va. Ah, accu, accu. Enen Alpha. An fii honɗum si mi noddii ma hokkataa lan tan fii e yiidu? Non, non, annde mi haalnii ma. Minen ma ko tan njamɗi woni no fanɗi ka. Annde mi saltaa ko yiide. O, oui, aynataa lan an kadi ñande be ñande alaa tan. Attends, ko l'heure mo faala jooni e yiidu? Allo. L'heure mo faala jooni e yiidu? Wala mi sikki o l'heure wawi, non, hay la on disponible. Awa, problème alaa. Mais ko non faamataa, mi noddii ma han mi ronki, naa nde wootere, naa nde ɗiɗi. Donc, an naa ko fii on mi faalira e yiidu. Mi anndina ma non giggol suuɗotaako. Anndi ko ɗum waɗi? Mi waawataa yewtugol ma fof ko téléphone ɗo. Ka jooni, sa hetti kaari jooni, en yewtay non, ok? Awa, problème alaa. Jooni awa waɗan lan si mi fii yiidu. No woodi le ko mi haalanta ma. Mi faɗi mi annditaali ko e moƴƴa, kono jooni fof mo saari na problème quoi. Awa, problème alaa. Merci, à plus tard. Oui, entrez. Naatu kombo. Ça va bien? Ça va bien. Merci. Ça va. En tout cas, ko ɓay ɗo yewti. Mi tawi min mi sago ma. Jooɗo. Viens par là. Oh, sinon, quoi de neuf? Ah, rien de spécial, sauf la santé. Ah, ça aussi, c'est bien. Ah, donc, Yacine, no woni ne? Moƴƴan. Woni ya. Golle no wuli trop même. Ouais, non, non, Yacine, non. Jinnotaako ni ni quoi. A wiide déjà hannde kadi ara décroché talan ko mi nodduma quoi. Non, non, non. Mi décroche de, anndi seulement mbay tanngal ngol no fanɗi. Des fois si mi iwti ka université, mi rewa e fiinagol kadi, ko ɗum waɗi quoi. Ah, ok. Sinon, école on noon mi sikki ɗa yewta. Ah, seeɗa seeɗa. Ok, c'est bon. En tout cas, dow, toujours ko yon tigi dow wakkilo quoi, waɗa courage, ara ɗumannaaki. Parce que ɗa anndi ka wonde ɗo no satti quoi. On mbawi noon ka tigi tigi a jokkilan ka téléphone a ni a faala e yewtu. Mi annda ko honno. Min ni jooni, annde mi sabbo ma ɗo ha saari. Haalna mi annda ko woni problème quoi. Ok, na, non, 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 na problème. Ka tigi tigi Alpha, parce que ko gonga wi wowla. Alpha, si mi yiima ɗum ɗa feƴƴa, mi anndata ko honno mi waɗata. Mi yiɗa mi annda, si ko alaa limite, tigi tigi ɗa welira lan fii Allah e Nelaaɗo. Hiɗa wela la yaati. Kadi ko buy de, non, non, merci beaucoup. Non kadi, ɗum noon ko buy noon, parce que si goɗɗo ni ɗa wela mo, ɗum noon kadi ko buy no seedi e gaño ma. Non, non, koye gooto. Ok. Ko ɗum ɓe innata giggol suuɗotaako. Ouais. Ko ɓuri sattude kon fof, donc, ko a yiɗude goɗɗo kadi taw alanaama tan. Mais hara kadi hay numéro makko a jogitaaki. Saki hara relation fof so alaa hakkunde mon. Ɗo haray ɗum ɗon ɓuri sattude. Mais donc, ɓay an a lawli la yiɗuma, a jonni la occasion yo mi ar kadi tigi mi wolanama, soko mi watano ma wolande ka téléphone. Vraiment, franchement, je t'aime, Alpha. Pardon, mi, billahi, anndi mi nanalay ko walla muñño quoi. Wiɗa. Pardon, inda on. Tigi tigi Alpha hiɗa welala. Se woni ɗo han janngo o hannde wani, hiɗa welala. Giggol suuɗotaako. Soki Alpha, je t'aime beaucoup. Ah, et je n'ai jamais aimé quelqu'un comme toi. Bon, mi nani ko wiɗa ko. Mais réellement, anndi giggol no hoore giggol. Je ne sais pas, mi annda si ko fii dewgal faalde hakkunde men. Est-ce que toujours que a faala que yo wondu? Est-ce que kadi c'est vrai? A yiɗiran tun fii Allah e Nelaaɗo. Parce que anndi noon kadi ko e yewtu ko laaɓi kon ka. Réellement an ko ɗum ɓurɗa faale de. Ah, tu as raison. Voilà. Min ni ko mi jooɗi ɗo. C'est que mi yiɗiraama innugol ko ma mi partage. E si tawi ko ya jomba, ma si tawi ko ye wondu, so que min mi waɗa ɗum ɗum fus, différence fus min ala. Donc mi yiɗima, la yiɗuma, ɓayna mi halfinaade. Min naala ko fii wondu, min naala ko fii ya jomba. Ɗa wela la. Donc, e nder ko wotondirten kon peut-être. A faama ittiri han ko mi yiɗuma, ko ma ko honno ni giggol mi yiɗuma, ɓay an haray. Min mi senna, o gasa an haray. On tuma, a waray man kay ko honno ni giggol. Anndi min problème on ko mi on ɗo. Je t'aime. Fenantama, a faami. Problème an o. D'abord, école an o mi intéresse la moƴƴa. D'abord, nini kadi kan moni e finale toon kadi, mi firay woni. Faami. Donc, anndi fijindaaru e jannde wawata yaadude. Faami. Donc, pour l'instant, na fi salanogol ma de, mais Kala hannde woni, non. A wawata? Non, non, mi wawata ma répondre ɗo quoi, mais C'est que mi innaali a répondre, ko mi inni miɗo yiɗuma. Merci beaucoup. Ok, la yiɗuma, kadi mi faala tisen, ma soso relation de plus aussi. Hara mi noddete deux fois, mi aray kama. E an kadi si a faala ya quand même, problème fus ala. Ok, merci. Merci beaucoup. Mais seulement, anndi min ko mi woni faamaali quoi, jakka. Anndi min la yara ko comme, non, mais la, non, kadi, non, sa mi woni bref, non, kadi, si la marta mi yaha mi fréquentay. Donc, ɓay min mi ɗuwata tabitugol ko suudu ka, parce que si mi yehi ka école, mi arti la yawde ko jannde, a faami. Donc, pour ça, on va voir quoi. Ok. Voilà. C'est ça. Ah. Ko hannde famille ma ko woni ɗo ka, tu sais. Non, non, ko min tun woni. Ah. An kadi min. Oui, oui. Ya, min e famille. mi supporta. Allô, ma copine. Ça va? Kono wayi? No welde? Hey kam billahi ne habbini haala ma goɗɗum. Hannde mi yahan ma ka Alpha. Wona sama kala ɓay mi yeeka makko ne. Koko foti ko ka koko woni ɗum foti. Ya Allah, min ɗa anndi mo hersini ko faala gaño naɓay ka. Giggol suuɗotaako. Jooni ko luttiti kon saari mi expliquante ko fof kala ko mi yi toon e o recevina moƴƴano. Hey, enen heeɓi ko min anndiniri nani. Awa, problème ala. Alta neeɓu mi haalana fof. Ha. Non. Alpha no welalam ɓayna mi alfenaalo. Je l'aime. Allô? Allô? Oui, ça va? Allô? Oui. Non, mais la waali, sa noddi Sonia am décrocha la waali, mi yiɗa maƴineede. Min mi anndaa no harɗaɗaa ni. Kono way. Pourquoi? Ah, ouais, la mi dara ala binne téléphone, ɓay mi noddi ala décroche de min mi tantoto hami yiddo. Min non créé problème. Ça, mais mi sikka ɗum créé problème ka. Awa, kono way. Ande bi mi yi toon, ano dal langin ɗan si mi yewti e jam. Bi nde ñande yewtitaade. Ka ko ɗum? Oh, ouais. Tout si mi alaa ma wadde ka wone wadde hoore ma de. Tandi ko ɗum Alpha. Min na yiɗuma. Seke na an tun kan non go woni gorko. A faami. Sa mi acci worɓe ɓen fof mi yiɗima ko ɗum ɓe inata. A nana woɓɓe no inna ma e ta fii gooto sentere suural. Mais min mi maaya e fii maɗa sentere suural. Non, là je te mens pas. Min mi alaa tan haalugol téléphone. Billahi Alpha sa yiɗa la mi wartoto. Mi wartoto sa yiɗa la. Anu. C'est pas wondi. Ko ɗum watta kay jam parce que E jaka. Non, andi ko ɗum. Si ko sifari haala jalantalan ko téléphone, ta haalana, ta noddan. Déjà kadi si ko ɗum ta ara hay ka amen, ka amen ga de. Min wona goy ɗum. A faami, sa yiɗi la min, ko min sa yiɗa la mi wartoto. Parce que mi yiɗima. Non, mi si en haalda suɓay ko wonnara. Anda wa inugol ke fimi miɗama wartoɗa. Yiɗa la mi wartoto. Est-ce que ɗum ko haala non taw déjà? C'est quoi ça? Wona c'est bon mon, c'est bon fii honɗum? No appolan ha mi gayna ne. Siko fi sifa siko ɗin haalaji ɗon wota noddan hande, wota noddan janngo. Et puis kadi sa ilan ka hoore lawol siɗa e tertolan. A faami? Mi lannima goy haalande. Min on, an Alpha, miɗo jokkuma ha waɗa ko mi faala ko. Miɗo jokkuma giggol laaɓugol, na ko boni mi jokkirma. Ka ko honno? Na ɗum watta ka idée am? Ko ɗum watta ka idée am? Mais ko noon mi haalirta de, ko noon mi haalirta, ko an woni wadde mi haalira noon. Ah. Allo? Ah, way. Yiɗan forcé. Sa yiɗan la mi warto. Ndara, ndara, ndara o jiwanna fusɓe ko fewni. No min mi yiɗa bonnugol avenir o. Non, na problème. Hay ko puɗɗaɗo. Ɓay dawi dawa ƴetta dawa ƴettude dawa. Hay ko ma famiri. Ala raccroché. Ok. Ala mi miiji ko ɗum. Na fi ay jeeyi. A ɓay ɗum foti ɗum kiccu inana ɗum. Ah. Ka fidata gooto e maɗa, miɗo yiɗuma yaati, ko mi yiɗuma, ko miɗo yiɗuma. Jatu. Waaw. E photo ji non no laba? Photo ji no laba. Ah. An no laba ɓe ɗiɗo si waɗi ko. Ah, c'est vrai. Ah, feti ha ma ka. Oh. Ah, ok. Bon. Jatu. Min de, pour moi, so, hay fof so min ella, so alaa e telen ma. Donc, anndi yimɓe si ɓe miri kadi ɓe duwaka pottodirde. Non, fof lan anndi. A faami, so hay kadi min lan, soki haa hannde mi waalaali ko ka gorko sina an. Soki Alpha mi yiɗe, ko giggol watta ɗi piiji. Anndi min kay ko problème woni mi susta quoi. A faami? Ah ouais, fi affaire problème, teddo ɗum no, Allah dan men problème. Parce que fi honno, Allah dandu. Est-ce que taɗa hooli vraiment ma haala hakkunde ma e Allah, est-ce que ɗa hooli ko min to jokkuɗa? Parce que an laandi de, an saɗa yewde koye laawol. C'est vrai. Parce que anndi hannde ka sayon fewndo, a yiya debbo, hara na gorko gooto mo jokki. Mais, ɗo ni fadi, fof ko nandi tigi tigi da base yam ɗo, a faami. Non seulement mi la anndi goreɓe an go ko haalata. Ɗan anndi kadi ko ɓe haalata, mais sa yi mi haalna ɓe piiji gono toon, Allah dandu, ta piiji ko yantu, anndi ala yersini nan ka. Min yersini ma fi. En plus aussi, min si tawi na an tun mi jokki. Haray no mi alanano maggo e tan. Donc, sa yi mi wonay ɗo leer, mi yahay ɗo leer nde mi faala. Amin, an siɗa huti si tawi ko an tun mi jokki. Ma si lan jokki woɓɓe goo, min lan hooli min, lan anndi an ko min tun jokkuɗa. Ay, mi tawata ɗon goɗɗo. Non, ta seytin, ta seytin quoi. Merci, merci beaucoup. Ta seytin, am ɗi ɓayna quoi. Min wulwinta tun wonde mi haalande tun wulwinama dara ko mi wiyata. Aɗa kadi, mi sattinoto tun goo e ɓernde nde heen moni. Moni ni langoy, a bila ñam. A moni ni. Alpha. Et puis, bon sang. Ɗanni hanki. Mi yeggitima wulani. Mi annda soko honɗum, soko parmi teɗe mi wonno nande jemma ka yaasi. A yahno ko mi maƴi kon. Annda wuli reedu koy. Nami duwuli reedu. Ay, hoore ma billa a ɗaɗen ɗiɗo. Bon, si seeɗa. Waay. Woy, sa kellini la, no mi waɗata? O su. Ko ɗo ɓe nanta goɗɗo no wari geƴum. Dani ko mi niɓɓi ni wani, c'est bon. Voilà quoi. Niɓɓi. Connecté ɗe. Non, connecté ɗe. Publier photo ji. Addi ɗo. Anndi mi adima connexion ka. Amma ana en piya maɗo sabu connexion. O fonde écran am, ay no ka no foti. Non, no feeti ha maayi. Laba vrai. Si nini laba laba en na ha maayi. A kanere ɗo a ɓeyngu Ceerno Joppi. Eh? Oh, oh. Min la labiraɗo a oya. Sorry, monsieur. Docteur Thiam. Docteur Thiam. Il est là. Oui, il est à l'intérieur. Ah. Oui, oui. C'est déjà commencé. Voilà, mademoiselle, ça va? Oui, ça va, docteur. Ah, ok. Qu'est-ce qui se passe pour vous? Bon, docteur, je ne sais pas qu'est-ce qui m'arrive, quoi. Ok, par rapport? Donc, je ne me sens pas bien, quoi. Ah, ok. Maman, ala anndo ginde, mais lan giileede kadi, mi ala ñaamde moƴƴa. Ala ñaamde, manque d'appétit, quoi. Ah oui. Ça fait longtemps ou ko jooni fuɗɗiima haa neeɓi ko fuɗɗiima? Fayda ko e nder ɗee balɗe mi giilete, en plus aussi vomissement o no ɗuuɗi, mi tuuta e moƴƴa. Ah, ouais, ça c'est vrai. Et en plus? Ko ɗum ɗon fayda, docteur. Depuis neeɓi ko fuɗɗiima kadi heɓugol kaa ko e ɗee balɗe ɗo ko fuɗɗiima heɓugol? Vomissement, hein? Ouais. E honno kadi par après? Mi giilete kadi, vertige nanga e lan. Giilete. Fayda ko o semaine ɗo, donc. Fatigue kadi no nangi lan. Janngo yima tawa e sella ko. Mbila mi laatuma, a jannga woni ka, a golle woni ka, ka ko woni ko la. Bon, lan janngude, kono ni mi alaa janngude. Lan, mi wayri yaade kay, kono nani ça fait 3 mois mi alaa yaade. Ok, ok. Ah, jooni aɗa waawi yaade walluɗa, waɗen consultation o, quoi, hein? Ok. Ɓeydu jokko. Haɗi kere. Quoi, docteur? Docteur, je suis enceinte. Tu es enceinte. Ok. Bon. Dieu merci. Ok, Dieu merci. Merci, docteur. Maintenant, oh, je rentre. Ok. Joni haray ko ɗum woni ɗo. Joni haray ƴetta, a woni moto ƴetta ɗe lekki ɗo, soda ɗe lekki ɗo, ƴetta natama. Oh. Ok, haray on fof disposition. Lekki ɗi no wota ko gane ka. O yahay ka pharmacie, no yahay ka pharmacie. Wona ɗo woni gueɗe noon. Aw. Ijjatu. Kamma. Ala no marsude. Ça va. Ijjatu ko no way? Ça va. Marsude. Awa ni. Ba hay kina joni. Ko no way? Marsude. Aliou. Na yiɗi ande ma min. Ɗum ɗon no mi miijitike ɗo fof mi ndaari mi tawi ko am mi wawata yeewa. No sattani lan maalugol, ɓay naa mi fini. Ande mande no sattani ma? No sattani lan maalugol, mais ko ɓe inni ko, non. Ko ma mi wowla. Malgré que ça va pas, mais ko ma mi yettuma, parce que lan ande ga giɗo. Andi. Andi. Andi ko jande andi lan ɗo ka. Alpha o jeune mo mi wondi e muɗum. Mi fenanno mo ko min e mawɓe am ɓe woni. A faami? Ni kaka hôpital ni. Mais je suis enceinte. Je te jure. Happi taw, happi taw, happi taw. Ijjatu woni? Aliou ko mi reeduujo. Ko mi reeduujo. Jooni noon min, naa ko mi reedi kongo aanani lan moƴƴa. Ko honno mi heɓata hunnduko udditirko haalana Alpha ko mi reeduujo? Ijjatu. Ijjatu. Happi taw. Ko soobe a ko. Seke woni a ɗaynay la woni ka ardum fii honɗum a Ijjatu a. Accu, accu, accu sama kala, accu sama kala. Fi Allah. Wota fijir ɗum noon. E in taw subhanallahi ɗum ɗon taw. In taw subhanallahi ɗum ɗon taw. C'est que sila haalde ko ya faam. Donc, anndi ko no mi faala. Fii Allah ma mi jeejiima. Yaw innanaa lan Alpha ko min nel ma. Haaliranaa lan mo doy fii yo faam. Innaa mo ko mi reeduujo, fii Allah ma mi jeejiima. Ijjatu, mi waawataa ɗum ɗon. Ijjatu, mi waawataa ɗum ɗon. Ɗum ɗon mi waawataa ɗum ɗon few. Si mi haalniima la waawi ɗum ɗon, haray mi fenaniima. E Ijjatu. Fii Allah ma mi jeejiima. Ijjatu. Ijjatu, habbi taw, habbi lan taw. Grande mo mi anndi gooto on, Alpha. Ila anndi on ɗon haa waali foyti. Ko ɗee balɗe ɗon ñamminani haa ɓe sifo fii makko quartier ɗo. Jeune jo mo feewi haa jooni wotti janngo Qur'an. Ko jam. Ngo Qur'an. Ko golle makko ɗin, ko so yii ko école ko, mo yaade ko jannde. Min mi wolaaki, ya toon e woni grand jom. Alpha gooto mo mi anndi on. Ade, min mi wolaaki ɗum. Haray ko goɗɗo gokki, haray a faala ko tolnugol tun. Ijjatu, accu de, accu, accu ɗum, min mi wolaaki. Anndi ko ɗum faamata. Gooto fajjitaako. Baaba min ɗum. Jooni, kono min tati min jii ko. Tawi kanko ma wonde bimbi fof para no dalla. E, o ji o feetiigoy. Allahu akbar. Ah. Kanko on lan noddude. Mi yiɗaa hay o nodda lan. Ijjatu ɗum ɗo, ɗum ɗo. Ko payla woni? Ah, ok. Ah bon? Ok, c'est bon. Ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, Fi Allah, wallan fi Allah. Mi jeejiima yaha walla haalanaa lan Alpha. Mi alaa ko hunduko, mi yersi, mi yersi goreeɓe am ɓe, ko honto mi hotata ka famille? O bonni lan avenir, ce que Jooni, ko ni mari ko mi yetto ma, mi waawataa yaade ɓaawo ma. Mi suusataa yaade mi wowlana mo. Min kadi mi waawataa yaade ɓaawo ma. Ah, min kadi min tun ko hunduko ɗon, ɓuttuko ko hunduko ɗon ɓaara ko haalna mo ɗum ɗon. Min kadi mi suusataa ɗum ɗon. Ko a arde yaade, mi yaha mi tawa mo joɗɗo yewte, joɗɗo yewte. Kono mi waawataa yaade ɓaawo ma. Ijjatu. Ɗum ɗon mi waawataa. Ok, problème alaa. J'accepte, on va aller ensemble. Ah, aduna. Ijjatu. A heɓi kuma ɗon kuma hewaade. Jooni anndi ko no mayni. Kamma. Oui, ça va. Wallahi, mo jam. Kamma. Way mo jam. C'est comment? Wallahi. Ça va? Ça va bien? Sinon, kono fewni? Ah, sinon, ko jam. Ah, bon. Golle ɗen. Ah, ça va, ça va. Mais attends. A yaali appel an o? Hein? Mi faamaani. Lawa ma no de na fama. Kara ka mi ko ma téléphone o. Hein? Alpha, ko men ɗo, ko men ɗo. Ah, ok, c'est bon. Ah, ouais. Mais anda a hakkilande. Andi ko golle. Droit ka hakkilirde. Gonga ma ko golle e waɗi ɗum noon, sina ɗum andi tun, andi wonde mo firkat argo ko ma, kono andi ɗe balɗe ɗo golle ɗen fay ɗum ɗuuɗi lampandi quoi. Ouais. Ko ijja toy toy ko an ton. Ah. Mo halal lan ɗo goɗɗum. Mi tawi ɗum ɗon on. Min tun mi wawata nanugol ɗum ɗon on, mi hoolo. Ko deke si mi ari mi tawima aynen ɗiɗo en fondi gite ɗiɗi. Ijatu, ko problème marɗa ka famille ou bien ko no waɗi? Na problème. E, awa, awa yande. Ɓay Modi Alpha, lan andi quartier on fop ino inni kumpay kun ne'i. Ba min tigi mi nanay ko ɓe haalta kon fii ma ko quartier. Ouais. Lan andirma ko jande addirɗa ɗo. Ha hande mi yirama polto palta. Sa yiwi ko école la yaade ko Qur'an. Ijjat mi tawi lan haala. Kan haala ɗon tuusi lan, mi anda si tawi ko gonga, si tawi ko fenande. Fii honɗum mi wata fellitugol ɗum ɗon. Joni noon ɓa Allah waɗi hande onon ɗiɗo ɗo jooɗi ɗo. Ko ɗum mi faalaya haalana laaɓana lan pos. Ko gonga ka ko fenande. Ah, bon. Min ina moɗo, min mi wayrano meɗen haɓi, mi wayra meɗen diskiti. Si tawi noon mo mari problème ka famille ma goɗɗum, donc mo wawi hewtade lugol, mo wawi kam siki kanko tigi o haalala ma, si tawi la waɗi mo goɗɗum, o haalala direct. Mais si woni o ƴettoy joni goɗɗo arde ɗo, min tigi on taƴi ni la reedu, parce que mi anda way ko ɗum waɗi. Mi anda ko ɗum mi waɗi mo. Ah, ka ko ɗum mi waɗu ma? Ne Ijjatu? Non. Modi Alpha. A waɗi lan tigi mais. Ah, ah, lenan ko ɗum mi waɗi, parce que mi fussi mi faama. Modi Alpha. Note lan. Wayla jentima. Ijjatu yo in lawo ka redini mo. Subhanallah. Subhanallah. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Subhanallah. Ijjatu. Hakkunde ma e Allah, Ijjatu. Wo abbi taw. Non, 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 non. Ko soɓe wonno ka ko poisson d'avril wonno ala wadde ka ko sama kala wonno. Sa yi hande ɓawo ari o haalani lan min ni mi hoolaki ko fof mi déplace o mi ara mi tawa ma ko ma. Ko ɓa lan andi. Non, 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 mi haja kay daro kadi, kono waɗi, min sa. Hey, Alpha! Alpha, ko mi reedujo. Ah, Alpha. Ko an noon reedini mi. Parce que ɗa para para no ɗo, ɗa andi, accu fi Allah mi. Ɗa andi ko ɗum waɗi? Alpha. Alpha. Alpha, an tigi ɗa andi, ka seytinanan fi Allah. Sa mi déplace ke mi ari ka ma, ko fi yan famodir, ma mi arata. Bien sûr, mi andi ko fi yan famodir. Mais, a waɗi ko mi sikkano a waɗe. Fi honɗum, sa an a wata contrôle de hoore ma, adi haalnala. Alpha, andi ko ɗum famata? Mi anda. Si ndiyan hibbiɗan nokkotako. Min tigi mi andano ɗum ɗo heɓirayno nani. Oui, c'est vrai, si ndiyan hibbi nokkotako. Mais ɗa andi ko ɗum waɗi. Ɗo ɗan ndiyan hibbude, on ti kañum kadi gere fewta ɗan hibbu. A andi? Mais sa haalnila ɗum ɗo, donc, non, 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 non. Mi fenantama ɗum ɗo wata feƴƴude hakkunde men ɗo ko. Sabu an ɗum ɗo na feƴƴu hakkunde men ɗo quoi. Few, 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 few. Parce que a waɗi ko mi sikka quoi. Allah dandan ɗum Min ɗon. kadi na mi waɗi de. Famille fof no hoolila. Allah dandan ɗum ɗon. Mais Alpha, na min kadi waɗi faman. Donc, na si famille ma fof, min noon, min famille an mo hoolaki la. Déjà, un problème ma o haray nditta an idimi. Déjà, a bonni avenir ma, ko ɗum bonnugol avenir mum. Parce que sa, ka reeduɗa ɗo, ça fait ko ɗa andi ko combien de temps pinotoɗa ɗo? Non, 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 non. Là, je ne peux pas, hein. Ɗum ɗo a waɗi, mais quand même, ɗum ɗo a waɗi ɗum ɗo, mais ɗum ɗo. Alpha, ta innam mi waɗi, inno e waɗi. Ta innam an a waɗi. O tawino ɗum, inne o waɗi. O. Anndi ko ɗum waɗi? Mi jonna ma solution. A faami? On solution noon kadi, sagan si mi jonni ma mo ko ya waɗu. Si tawi noon kadi hiɗa yiɗi lan, hara ɗa yiɗi lan de, a waɗay kadi solution ko mi jonnu ma ko. A faami? C'est très simple. Ma Allah ali ɗum a laawake han jooni ko mi faala ko a yaw bonna. Honno Alpha? Mi suusa ma, mi suusa ma, mi hula. Non, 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 mi waawata ɗum ɗo. Mi hula ma, mi suusa Allah. Ko mi faala jooni, a jooni ko faala ko min wona mi reedi ma. Ha? A waawata la inde na a reedini la. Ɗum ɗon tun woni a waawata. Mi avorta, mi itta wonki. Alpha, ko idée ma on fof ni, ko ɗum ɗo woni solution ma. Jooni noon sabbina. Si mi haalanii ma ɗum ɗon, jooni ko ɗum wata waɗ. Je ne peux pas, je ne pourrai pas. Donc tu ne peux pas. Non, j'ai déjà compris, tu m'aimes pas, parce que mi anndi a yiɗaa lan, ko sabu ɗon si créanɗaa lan problème. Si ɗa yiɗi lan, créantaa lan problème. A faami? Alpha, je t'aime. Non, je sais, je sais. Je jure, je t'aime. Mais naa ko wolta. Mais j'ai peur de Dieu. Comme noon hulata Allah, fof nen hula Allah. Jooni mi yomi yo. Allez, ko ɓuran ma o quoi, tu fais ça. Tu peux aller. Alpha. Mais non. Comment ça? On no waawi waɗde ni mi wirtoyo famille? E Allah dandan ɗum ɗon. A sikke mana o debbo. Non, o ko fenaande woni. C'est sûrement ko fenaande woni. Mi anndi ja, ça fait mo mara lan objectif o haalnan lan. Allah ƴawnan e o problème ɗum. Turke malla fattike malla. Allah taranani joɗo sokku gollani. Mais non, ça c'est grave. On faami noon ka ko fuɗɗino ko expliquande ka téléphone. Mais ɓay on inni ko ma tumi araga harana ka téléphone expliquanol.